weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to kooli fajara yerimale fulɓe ko on waktu yoni ha to ɓulankaje kame fajara e nder galle ceerno saydou ali diallo e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal jamma hanki o jaydiyanke biyeteɗo maymouna ndour faye gardiɗo jayde 7tv kañum jagga hanki ɗum ko caggal yewtere hakkude makko e jaydiyanke biyeteɗo ma jambala diagne subaka hande o biyeteɗo babacara fall jaydiyanke mo tfm kañum walla miyemo rfm kañumne nanggama e nden yewtere to leydi mauritanie jagorɗo gueɗe caggal leydi italie waɗi jilmum kame sete timmuɗo to leydi mauritanie jaɓɓama toon gam ngol wona goo udditgol ambassade mo leydi italie to noksoɗa ma en ketto e nder kabruji men musidɗo men haali abouba to leydi mali nana tan ɓeydo sattude ko fate carburant woni ndelam kubbam ya ngara e nder leydi ndi kala jeeyi sababu ambassadeur mo leydi amérique joɗiɗo to bamako erima ɓesgu leydi mum taweteɓe to mali nde jaltata ndin leydi ko ɓuuri yawde e yaccade to leydi guine konakiri inde makko amadou damaro camara kam woni gardinoɗo sur sarɗeji e laamu alpha konde pollanoɗo 5 septembre 2021 on noon nanggano ko guila tan avril 2022 ne taweteno e nder kaso gam detinde ngaaluji accitama hanki o kabruji men mana natto Gambie Côte d'Ivoire Burkina Faso Benin ma jaato Cameroun Madagascar ha to jolam jaɓeri hakkude Israël e Gaza hanki jamma wonande toɓo bomboje woni ko pukka e Hamas naɓe musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde mon weltare tv gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti wonande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɓen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji puƴƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare joguiɓe caɗele diabete tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala hewɓe kolliti dañi hen jaam hay so tawi woni rafiji ɗi jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala ko haako koko haako naturel iwko toon to Corée Nord ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoore maɗa kala muma so tawi noon ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biyeteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie noksoɗa jokkodirta koye Adama Niang ɓurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamambé jokkodirta koye Al Housseynou Hamadi Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business mbatta ko +1
34 77 01 56 77 so tawi noon gonda koto leydi France jokkondita koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gonelte e jeese men dañen hen jamma salade aadi ɓuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fittata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa e weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina ganda bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawala danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuri jinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodir nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajoɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuri jinneji ano ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijani Diallo andini dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mo mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuri jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuri jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam ñalle moon musidɓe tedduɓe jaslari nogase jeenaya yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mine ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba ceerno Aboubaydi Kaw di Keccel Sarr to cuuɗi meɗen ndulmaji dembe ne rutta duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala arnoɓe ha ton ndulmaji dembe noddunoɓe e duwinoɓe e ɓen yiɗinoɓe arde kala omo rutta jomumen kala duwaw ɗum ko caggal jaltugol aduna wonande ɓi ko gorko biyetenoɗo Haruna Sarr kono ne kadi musidɗo men Haali Abouba ɗum ko caggal nde keyni ko woni joom galle mawni ko debbo wonande kay yalti aduna toon to Luxayba dendagal Luxayba naɓe kala dutta duwawa dendagal bandiraɓe julɓe kala e dow ɗemgal wonande musidɗo men Haali Abouba to Mbaye Hawa noon tawete koye Jolof woɗɗani no feewi koyle Alpha beeli heela nonne kadi wonande koye nder Jolof o tawete aɓe teddinira dendagal bandiraɓe julɓe kala ñande 15 lewru novembre so haaji jomiraɗo ko ñande hen woni mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam moɓe gowi ɓinde kala hitande ɗon ɗo cuuɗi meɗen wonande Mbaye Hawa ɗo hen kono ne kadi sohna Hadja Hawa Ka guiɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam ni bismi en dendagal bandiraɓe julɓe kala ha tenti noon khalifaɓe lobbudu waɗa koye junggo men ha tenti khalifa Cheikh Eli Weli Ahmed Ndiaye kame Cheikh Sadibou Ahmed Sadibou Ndiaye kono ne kadi kame Cheikh Ahmed Sadibou Ndiaye koye juuɗe mabɓe woni ngal teddungal baɗangal kumpital men ɗemgal pulara jayndiyankoɓe kame pelle mumen taweteɓe leydi Sénégal kono ne kadi gardiɗo catala amnesty ngal windere Sidi Gassama e hewɓe kadi kolliti metti mumen mawɗe no fewi ɗum ko caggal hanki jammo kuppugol wonande signal 7 TV kamɓe kadi jaggugol Maymouna Ndour Faye mo ganduɗa
kan woni gardiɗo nde ɗon haalande ɗum ko caggal hanki o yewtere makko nde o wanno kuccam e weeyo taw kadi koye hakkude makko e jaydiyanke kumpitiɗo no feewi woni ma Jabala Diagne mo ganduɗa mo yewtinno yewtere yanje no feewi ko ɗum jeeyi sababu wonande brigade gendarmerie taweteɓe to Ouakam ko ɓen tigui mbawi arde toon ne gadde sembe mawɗo no feewi nanguimo toon nayimo hanki o waɗa garde à vue hande o noon ene ɗamina ko heeri ko kala ma o daro e yeeso procureur oɗo san andaka holko nanguira taw ma en gartoy hen hewɓe noon kolliti hen mette mumen mawɗe no feewi subaka hande o noon Babacar Fall mo ganduɗa ko jaydiyanke RFM kañum woni directeur de la rédaction kañumne hande o wiyama teeb ko noon kam waɗino yewtere mum ha gasi ɗum ko caggal kay nde jokkodiri e ma Jambal Diagne arti tigui e namde ɗe yiiɗi namdade laamu ngu tinata kam taw gayni yewtere muɗum kañum e filmannoɓe mum kala ko ɗon nanga waɗi hen noon ɗaccaɓe kono kanko on Babacar Fall o mo RFM omo tawi e juuɗe dadiɓe signal uji ɗiɗi kala mbawi kay yowede oɗo saaha noon Aliou Tine mo joom holliti hen Africa joom holliti hen metti mum mawɗe no feewi ko fati e ɗeɗo hen gueɗe ɗe ganduɗa hande o ene foti siltude e nder leydi ndi Sénégal gartaten koye oɗo hen raafi mbiyata fer de la vallée de Rift mo ganduɗa hande o ene ɓeydo layde e nder leydi ndi Sénégal ɗum koye cimtol hanke on communiqué ken tolno e sappo e ɗiɗi keso mbawi raɓede hen taw koyɗo hen ñaw hande o ken tolno e temedde tato e capanɗe nayyo e tato kay daabaɗo taw koye oɗo hen ñawne tawe e nder leydi ndi Sénégal en nogas en jeetato woni wasɓe pittali mumen kene tolno e temedde ɗiɗi capanɗe jeeɗiɗo mbawi sellude oɗo hen raafi noon ken tolno capanɗe jeeɗiɗo ne tawe toon to Saint-Louis ko wona ɗum ko noon to wal mbiyen toon to Risatol Saint-Louis nogas en jeenayo en tawi toon to Dagana ko nogas en jeetato Podor ko jeenayo Pété ko nayo Keur Momar Sarr ko tato Kame Sokala ko noon kadi Louga ko sappo e jeetato Matam ko nogas ko noon kadi Fatick ko sappo e goho Kaolack ko sappo Dakar ko jeenayo noon kadi Tamba Dakar walla mbiyen ni ko fati banggue Tamba ko ɗiɗo gonti toon Kame Thiés ko ɗiɗo ni o lelniri doggol oɗo hen raafi mo ganduɗa hewɓe kayni dentina oɗo saaha nde gonata e Bowal nden dentoto kadi gila ko fati ɓowɗi hay wone kosameje ɗe gulna kame tebbuli gam teskede ko daɓodiral ɗi ɓowɗi kay jokkodirɗi hakkude daabeje kam e yimɓe ɓe kala Dakar jaɓɓima CT monétaire international woni FMI ɗum ko ñalawma hande o ɗum noon wawi yettade wonande directeur adjoint to banggue Afrique joɗodima e jaggoɗo faggudu mo leydi Sénégal Abdourahmani Sarr maɓe mbaw yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fadi banggue faggudu hakkude leydi Sénégal kame FMI gollodiral e jokkodire taw koye dow oɗon fanno ñalawma hanki o woni ñalawma teddiniraɗo kono ne kadi ɗo hen gorkajo mo ganduɗa gurdam mum kala ko jangde windiyanke defte mo ganduɗa ɓulnaniɗo Sénégal ƴellitare bindi kame jangde humpito ha tenti kadi yogay fannuji witto no fewi woni Ahmed Mokhtar Mbow ko hanki suɓano woni ñalawma makko omo jogui université mo INRA toon to Diamniadio hanki onon hoorejo leydi ndi Sénégal Bassirou Diomaye Faye hanki o waɗe makko yewtere yanje no fewi nden yewtere noon warti o gorko ko poɗɗo ñemtinede tunorteɗo sifa jangde e sifa gonagal gam o saaha yaltinde ngenni ndi e caɗele e kiɓal jangde yawande hoore mum yoga kay ko fate wittoje ɗen gueɗe kala alay saago noon Pélé o gorkajo wawa rewidede tawno ko jaltinoɗo Sénégal e dow niɓɓere o nawi ɗum e lelewal manggal no fewi ha tenti kadi o gorkajo mo ganduɗa gonnoɗo toon to UNESCO taw kadi koye gueɗe mantiniɗe no fewi wonande guennidi leydi Sénégal kame Afrique ha e windere nde kala koye Sénégal keddoɗen ha joni hoorejo jaggoɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko foti wonande kay ɗo e lewru fandu ndu mabɓe gustu ko faade banggue coggu courant gam teskede o sa gonaɗo so tawi a soodi te ujunnaje ɗiɗi courant wonatama tan hay yontere wotere facture garɗo kala koma nanga hoore hewɓe kay gandi e koye mumen guila tan to facture aji courant ndiyam e gueɗe goɗɗe kala ene ɓeydi tan e nder guenidi leydi Sénégal o foti noon wonande kay maw ustu courant nonne kadi gaz e carburant kala taw koyeɗen gueɗe kala beele kadi
wawa newnande ɓesguji sénégal naɓe e ya ngara kala ɗaɓɓande sarɗe yanke biyeteɗo Guimari Sagna toon to sur sarɗeji do leydi sénégal gam rewidede wonande baɗe e golle gonnoɗo hoorejo leydi sénégal ha wawa ñawede wonande bureau sur sarɗeji do leydi sénégal riwti nden ɗaɓɓande holliti ɗen gueɗe kañum a nawrani ɗumena police mo leydi sénégal fawi juuɗe mum e ɓen waɗoɓe trafic layletiran mo mbiyata keneta ɗiɗo iwɓe toon to Gana ɗanninoɓe yimɓe suuɗayru ne ñaman ɗumen 50 ujunere ha ko fawi ɗum kala mbiyaɓe nawa yimɓe to Europe Maroc ha e nokkuji goɗɗi kala pewno hen kayitaji ndewani lawol ɓe ɗiɗo noon mbiyama teɓ o saaha pele mabɓe nana ndewi nde beele kadi wonɓe ɓe jokkodiri taw koye dow ndiɗon mbaadi jomumen mbawa wiyede teɓa goɗɗo kay naggaɓe ko ɗiɗo toon to Mbour ɓen noon mbaɗata ko trafic ko fade banggue kayitaji administration ɗiɗo kala noon mbiyama teɓa ɗum ko ñande nogas e jeeɗiɗi hecciyanke o toon to Mbour taw penata ko document ji ko wayno carte d'identité ko nonne kadi ko fate kayitaji jibinande e kayitaji goɗɗi kala o saa noon tawa e mabɓe wonande kaɓorɗe kewɗe no fewi walla kutorɗe kewɗe no fewi o saa kamɓene pelle mabɓe ndewi nde beele ande ko woni caggal mabɓe o saaɓe tawe e juuɗe police loskoɓe a ɗen pele ɗeɓe joguino gouverneur de Dakar woni Ousmane Kane yaltini hanki communiqué on communiqué mo yaltini noon ko jertinde rentinde ɓen joguiɓe autoji garoɓe booli guila bonɗi ha moƴƴi kala wonno woni bolisari ɓennata e banggueji kala autoji koko gaare Dakar laamugol leydi ndi o holliti ɗo e 1 lewru fannudu so tawi kay ɓen guittani wonande autoji mumen e gueɗe mumen kala oɗo saha kam maɓe gaddu sembe mawɗo no fewi ɓe guittatene foof mum fayi ko toon to a fourriére paɗena ko toon to Mbour wonande to Mbour ko marin national mo leydi ndi Sénégal jaggi toon ɗum goanke o 150 migrant ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawol e nder maaje kaɗɗiɗe Mbour taw koye patrouille waalo kene tolno 68 kilométre nder maaje Mbour ko toon ɓe mbawi teɓede oɗo sana ɓe tottama wonande toppitiɓe oɗon a fannu kala jeheten ko toon to ñaga ene tawe nder Sédhiou wuuro wiyetengo Sare Kunda ko suka gorko no tottoɗo Alpha Balde mo duuɓi 35 janoɗo guesa muɗum remi ha gayni noon ummi noon yeehi ene ɓoggoya wonande kay jaaɓe murtode ko nandi hen deke yaɓɓi toon pittol min ngol tigui wawi jeyde sababu ha buhal makko woni ko taƴi hen teskama to Bakel ko ɓe jeegoma ɓe goni koye motoje ko kamɓe mbari lawol ngol lawol noon wonande ko hakkude Sira Gabo e ngol lawol ko ɗon ɓe mbari kala or dewɗo ɗon ɓe mbawi ɓorde kala ko jogui guila e téléphone aji cuɗale e haalisaji mabɓe kala wi Adama Sy goto e sofreɓe e nder jayde RFM ɓe erima noon oɗo saaha kaya nde jaam duumiɗo wawa tigui waɗede nden ka e kisal e nder booli mabɓe ɗi kala jeheten ko toon to Siwisa e nowro wiyeto Siwisa nokko biyeteɗo Surgi ko debbo mo duuɓi 60 nottotoɗo Aminata Tall kam wara e nder appartement mo woni o kanko noon ko morowo caggal kay nde o lurodiri eɓe o hodduno caggal o eggi noon o yehi o hoddoyi e on kay konnuɗomo on noon ne nottoro a Diawo ko on tigui wonande kay ko on tigui police joofi peɗeli to banggue kay joɓogol fittadu so police holliti joɓiɗo fittadu makko ene tawe e nder appartement mo woni o ko wonde kala jayde ne hollirima en gartoya oɗon kabaru so tawi haaji jomiraɗo o jeheten ko toon to leydi Gambie e nder communiqué mo Yahya Jammeh gonnoɗo hoorejo leydi Gambie baɗɗo exil baɗaɗo exil toon to Guinée équatorial windi ɓattake mum wonande kay holliti lewru novembre fanduɗo henna ɗo koko artata toon to Banjul laamugo leydi Gambie laamu leydi Gambie noon yalte deƴƴiri mum holliti ene bismi kala ɓiɗɗo leydi ndi jaltude so yiiɗi artude bisimilla mum heddoto noon kala kam mo sariya nangi hen lawol koko rewnete e dow muɗum ɗumuddi kumpital men to Séné ha fema to Gambie kala paɗen ko toon to leydi Mauritanie ma en jaɓɓo musidɗo men Haali Abouba kumpital leydi Mauritanie Haali Abouba mi salminima. Jam nyalle mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa jam nyalle maɗa Sar Abdoulaye Sarr ko noon tigui kabaruji men ko fate leydi Mauritanie
hono député biteɗo Yahya Wul Aboubacar ko député landa Lunda wiyete ka Tawassula kanko député noon o suuti konngudi makko hanki o erima dendagal ɓen wiyeteɓe IGE woni tigui woni wiyeteɓe IGE e wiyeteɓe Cour des comptes kala nde mbaɗata loynoji mumen tawa kadi ko enquête jaaɗi no fewi e nder secteur santé mo gendi Mauritanie o holliri tigui so tawi kay londoji ɗi mbaɗama hen enquête o waɗama toon ma tawi toon gueɗe kamtoɗe no fewi tawi ko gueɗe ɗe ndewani lawol ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mamadou Bocar Ba kañum woni hoorejo landa wiyete ko AJDMR ko landa Lunda kanko Adama Bocar Ba noon o yuɓɓini conférence makko de presse talata hankino gase jeetati lewru octobre e nder noktot lamurgo gendi Mauritanie o holliri e nder conférence de presse e noon wonde kay omo yakori tan wonde landa mabɓe ka AJDM jogorani tawtoriyede kay ngal ɗo kaldigal woni dialogue national mo hooredi leydi ndi eri tawi kadi koni heblanede ɗiɗo saaha kala o holliri noon wonde kay addanta landa ka wasde jeeyede ɗon dialogue kay saabu ɓe o holliri wonde ko yi ko kay ɗum ɗon ala tega ngal kaldigal haydara ala ko ɗum jogori firtude mataw ko wiye ha wiya tan wonde boyi laawi gueloɗi o holliri so tawi kay o heɓani assurance uji timmuɗi ko fate dialogue o ma rew lawol ha no hannirta ni landa makko ka jogoɗani tawtoriyede ngal ɗon kaldigal o holliri noon laamu ngu kay nana jokki oɗo saaha joni wadde kay aggrave situation leydi ndi saabu kala saaha ɓen gueɗe lundiyankoɓe ha e ɓen wiyeteɓe les activistes walla wiyeteɓe darniɓe ko fate haqqe innamade e kala saaha ne nangue ene cokki e nder leydi he o holliri kadi wonde ha joni e kala saaha ɓaleɓe ne nangue e nder leydi he tuume tigui ko hoɓɓe udde ko ɓoyani ko o holliri wonde kay ko député Kalidou Sow tawi ko député landa mabɓe to Nouadhibou kañum tigui waɗi intervention caggal nde ɓaleɓe fulɓeɓe hewɓe nanggano e nder noktot tawi ko tumanoɓe ko hoɓɓe ko kañum daari kay ha ɓen mbawi woppitede omo yetta noon omo jarna Kalidou député Kalidou Sow e ndeɗon darde o holliri kadi ko fate tigui o wiyete dossier passif humanitaire ko woni kaldigal humanitaire gonɗo e haalede oɗo saaha joni humanitaire kalteɗo oɗo saaha kala nder leydi ko kaldigal hakkude laamu ngu hakkude e muɗum kay e ɓen tawi ko wiyeteɓe darniɓe haqqe innama adiji e ɓen jayanoɓe e événement ji 89 ha 91 o holliri tigui wonde kay dossier o no yariri ni ɗum ɗon mo andi haydara ala hen ko rewi lawol o holliri kay saabu kay oɗo amnesty cifaɗo guila hitande 1993 woni 1993 on amnesty noon ko kañum tigui waɗi tigui kañum woni bloqué kañum waɗi obstacle mawɗo no fewi ko kañum haadi tigui gonga o yaltude ha funngino o holliri noon wonde kay so tawi gonga kay waɗaka ha laaɓi ɗum ɗon ala kay ko oɗo passif humanitaire moɓe ɗamini wadde kay ala ko ɗum jogori nafde haydara e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jagorgal leydi jagorgal leydi Italie kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele wonde jagorgal mabɓe kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu ɓe mbaɗi jillu mabɓe e nder nokcot laamugol gendi Mauritanie kanko jagorgal ngal noon kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi o joddima e dando makko sehil makko Mohamed Salim Wul Merzou kañum woni jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele ɓe jewtidi ko heewi noon ko fate kay jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗiɗi kanko jagorgal leydi Italie noon biteɗo Antonio Tajani kañum o holliri tigui wonde kay welama o holliri weltare makko mawde no fewi e darde laamu Mauritanie daari e oɗo saaha joni haɓade ko wiyete immigration clandestin woni tigui haɓade ɗanne ɗe dewani lawol ɗanne suuɗaɗo o holliri omo yananama tigui wonde laamuji ɗiɗi woni laamu leydi Italie wondude e laamu leydi Mauritanie ma mbaw liggotade ha no hannirta ni tawi kadi liggoto ko junggo e junggo caggal ɗum noon o wawi joddade ɓe mbawi joddade kadi hoore jagorɗo leydi Mauritanie hono Mouhtar Wula Ndiaye mbiɗen kanko jagorgal kafinagal ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele omo arde jillu makko noon hono jagorgal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e ƴettingol laamu biteɗo Matteo Piantedos ɓe mbawi tigui joddade kamɓene hoore jagorɗo leydi ndi ko jillu noon balɗe tati ɓe jogui e nder Afrique de l'Ouest gona jillu noon ɓe cuuɓi adorade ko gendi Mauritanie soɓe ummima to Mauritanie ɓe jabanta ko toon to Dakar lamorgo leydi Sénégal ɓe cakkitoro noon to wiyete Niamey kañum woni lamorgo leydi Niger
ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen Mouhtara Wul Ahmed Boussayfi ko cuɓaɗo ko ɓooyani waɗa jaagogal kafinagal ko fate aw woni ministre de la pêche o waɗi jillu makko noon ñande altine ɓennuɗo ɗo to Nouadhibou lobbudu yurmede o waɗi visite aji makko kewɗi noon kanko e gouverneur woni waalimo Nouadhibou ɓe jettima société ji kewɗi société ji awo tawteɗe e nder lobbudu yurmede ɓe mbawi yettade tigui to nokku biteɗo ONSPA ɓe jeehi kadi to wiyete société Mauritanie de commercialisation des poissons ɓe mbawi woni SMCP caggal ɗum kadi ɓe mbawi yettoyade tigui ha to wiyete GCM woni garde côte mauritanienne ɓe jettima kadi to wiyete SNDP woni société nationale de distribution des poissons ɗiɗo nokkuji kala noon tawate koye wonde ɓe jeehi ha to chantier naval nokkuji ɗi ɓe jilliɗi kala tawate ko less jimadi makko kanko ministre de la pêche o ɓe jettima kadi dépôt mawɗo woni stock mawɗo to liɗɗi moftete tawi ko liɗɗi jeeyeteɗi e kala saaha e prix ji ɗe laamu yamiri yo jeeye e nder Nouadhibou lobbudu yurmede on dépôt de distribution de poisson noon ɓe jettima ɗum ko mawɗo no fewi mo jogui hattane kay wadde ujunnaje 320 jeetati tonnes tawi ko liɗɗi liɗɗi noon ɗi hinde chinchara ɗin noon ko liɗɗi belɗi wadde firira ene wondude kadi ene tawe hen kadi 196 tonnes tawi ko liɗɗi biteɗe corbine ɗin noon ko liɗɗi cafɗi e maaro no fewi caggal ɗum noon o rokki yamirode kay ɓeydugol ko fate distributigol liɗɗi e nder Nouadhibou yo waw ɓeydede kay ha yetto 150 kilo kala ñalawma hono directeur général société ko fate distribution des poissons Nouadhibou ine jogui kay ɓe holliri Nouadhibou ne jogui 15 point de vente to liɗɗi ɗi jeeyete tawi ko prix ji ɗi laamu yo yamiri yo yeeye prix ji temurɗi no fewi kala point de vente noon o holliri kala ñalawma ne heeɓa 50 kilo liɗɗi tawi hen 50 ko liɗɗi ɗi hinde corbine 50 liɗɗi ɗi ko hinde ɗi hinde gotta o holliri kadi wonde stock liɗɗi o ine jogui hattane kay ne wawi moftude walla ne wawi sarwude wuro Nouadhibou ngo ɗo e lebbi joyya musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ko ɗum ɗo wonno ko dowiɗen kabaruji men e nder leydi Mauritanie e sawtol musidɗo moon sehil moon Khalibou Ba yo jaam Allah jogum jogo on. golle man jooɗi peewi haali Abouba ko liɗɗi belɗi wadde maaro no feewi kono kadi ko liɗɗi belɗi sahde ƴakkira noon tawno leydi Mauritanie ko liɗɗi ɓuuri hewde toon no feewi en ɗaldi ɗum ceerno Boubacara Gaye en Hamme Salen Amadou Mba en ha tenti noon Zoubayrou Ly toon to lobbudu yurmede kame Rahmatoulaye Sall e fedde ɓamtare Pular kala sen giwi to leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali hanki o batu jooɗima taw kadi ne tawa ngulon batu hoore jaggoɗo leydi Mali woni général Abdoulaye Mayiga kame jaggoɗo Yangara to banggue transport yo gay terde gouvernement o ɗum noon ko ƴettude peeje mawde no fewi gam newnude Yangara e nder wuuro Bamako ha e guure goɗɗe kala gam teskede oɗo saaha otoji mbeɓani carburant o ne satti no fewi ha wona seeɗa beele kadi ɓesguji leydi ndi mbasa tinde caɗele no fewi nder jonde noon ɓe jangtima en wonde police dartoɓe dow booli ɓe ene tampini yimɓeɓe no fewi wadde sa laamu ngu ƴetti peeje no fewi kay wonande kala police tampinɗo ɓen yahoɓe guila e jolɓe ha e dognoɓe kala oɗo saaha ko satti koko fawete e dow mum nde tawno yiɗana ko ɓiɓɓe leydi ndi kala nde gonata e jamɗe kisal kame fandare mawde no fewi kono ɗum ko kadi laamu ngu suɓima tan nokkuji ɗi ganduɗa ko ɗo tan yeyete ko fate carburant gam teskade wonande kay hewɓe e ɓen waɗaɓe janguji e nder leydi ndi ene kutoro carburant mo ganduɗa jeeyeteɗo yogay station ngaji ha tenti noon jeeyeteɗo e suuɗayru ha tenti kadi wona ɗin camion ngaji nannodiri ɗum jeeyi sababu noon fedde wonande jenim ɓe ganduɗa kañumen ne guddi lawol gam hadde kay ko fate kala carburant yetta to leydi Mali ɗum noon ne jeeya e sababu oɗo saaha kay jagoɗɗo jangde leydi ndi ƴetti pellital dartinde kala ko fate jangde duuɗe dow e lesre kala ɗo e balɗe 15 nde tawno yangaraji ɗi ne muuse sukaɓe no fewi beele kadi leydi ndi wawi tigui ƴewde peeje no yaltiniri hoore mum e caɗele fedde wallidinde
al-qaida ne mbiyata jinime garde gola wonande iyad agali mo gandañen nogase jeetati nduler octobre convoi taw ko jolnoɗo ko fate bangue gasoil kame essence kala carburant e hoore mum ko kañum woni ko yanano subaka hande onon armée leydi Mali fama ɓe kolliti ɓe jiiti camion citerne goto bangue katti taw kadi jeeyano koye wonande ɓen taw kadi ko follunoɓe oɗon citerne ngam nawde ɗum o sanon ɓe pawi hen juuɗe mabɓe ambassade mo États-Unis de Amérique tawitetto Bamako erima hanki o e nder communiqué wonande kay ɓesguji leydi makko finoɓe nder leydi Mali tentito Bamako nde jaltata leydi ndi ko ɓuri yawde yaccade taw koye laaɗe diwoje commercial jahoje jamma e ñalawma e nder leydi ndi nde jomumen ƴettata biyeji mumen jalta leydi ndi ko ɓuri yawde gam teskade waɗa saaha leydi ndi janguji ne ɓatto e kala saaha ko wayno Bamako ko wona ɗum ko kadi carburant yangarane satti no feewi holliti fahama muya makko e nder leydi ndi ene ngakki no feewi dental wonande avocat ji Moussa Mara jonnani hay seeɗa nde ñawore nde o ñaawa ñande altine nde tajanedemo duuɓi ɗiɗi e kaso taw hen hitande o leloto hitande wonde o yalta so tawi tan wonko haali walla wonko waɗi ruttito to kaso to kadi mo fawa amande kene tolno e 100 million ɗum ko caggal tan nde o yeehi to kaso ngam muññidde e wallidde ko wayno Ras Bacca en kame wonande Ben Jara en Mamil Fleur la Viricère ɓen kala o yehino kay muññidde ɗumen ngam hollide wonde mabɓe jeeyi sababu noon Mountaga Tall goto e gardiɗo avocat ji makko holliti maɓe noddinde ɗo hen ñawore nde ganduɗa e holliddeɓe nde rewani lawola hay seeɗa hanki o accitama activiste biyeteɗo Dahiru Ba onne kadi ko nangganoɗo guila nogas jeenayya lewru septembre e nder ndeɗo hen hittande waɗi toon lebbi tati yaltiyanke o ɗum ko caggal nde yaltinno konngudi mum e nder laylatirendo ɗin konngudi noon jiira ko ñingde laamu ngu taw kadi laamu ngu yiiri ɗum ko ƴattoje kame jenni e dow oɗon sifa kene tolno e 12 tonnes produit pharmaceutique mo ganduɗa wonani leɗɗe moƴƴe ko contrefaçon woni ko teta ɗum noon teta koto Bamako taw kadi koye légal mbiyata rivigueuse kene fotonde 31 koli wawi tetede taw ko médicament ji contrefaçon ko wa ɗum konana jeyɗo on dépôt koko dogi kono kadi ɗo saaha loskoji gudditama e pele makko to Guinée Conakry paɗena gonnoɗo hoorejo sursarɗiyeji ndu leydi Guinée inde makko ko Amadou Damaro Camara o kanko noon o jaggano ko guila ñande nogase jeeɗiɗi taw kadi ko avril 2022 gilden noon koye kaso o wonno ngam tumedemo omo dirtini milliard uji kewɗi no feewi ko hanki noon jamma o yalti kaso taw kadi ko toon to Conakry ɗum noon o wonno hoore jagade leydi ndi koye laamu Alpha Condé pollanoɗo guila hitande ujunnaje ɗiɗi gila tan hitande ujunnaje ɗiɗi no gase goo wonno ko jeeyi septembre 2021 ko ndena o wawno tigui follede kanko on Amadou Damaro Camara sariya makko noon ñawnoma ko duuɓi tati lebbi jeegom e kaso o sano o timmini ɗum o yalti ɗum ko caggal nde o wino o detini haalis kewɗo no feewi keddoɗen koye leydi Guinée inde makko ko Oumou Diallo ko cukalel dewel ngel duuɓi tati e lebbi sappo to Dumbere ka taw kadi koye leegal bitegal Ferema taw kadi ko toon ngel biftano sanga 19 heures wonande juulal futuro kanko noon ɓooyani wo yiita omo wedda e caggal oto woni kappo oto caggal to mo wedda toon taw koye garage kono kam angel wuuri kono ko baɗaɗo viol rutti kadi lepta en lepti musi no feewi cukalel ngel duuɓi tati ɗon nawa to hôpital mo Iñandena mo Conakry ko toon noon ngel wasi fittanuma guela Fatoumata Bintou Ba ko nene makko arte yaññade caggal kay nde ɓe teski ɓe jiyani hano ɓe jiitirguel kala o sano laamu ngu foti ma uddiɗe hen hello losko yañgo no feewi to Côte d'Ivoire caggal sumgoji bannoɗi nogas e 5 octobre nduɗo hen lewru ko wona ɗum kononoɗo saaha wonande cetal tamigal sumgoji hokki polgu kay ko Alassane Dramane Ouattara ƴamɗo dawal mum nayaɓal taw koye candidature muɗum taw koye ɗi sumgoji ɓennuɗi ɗi kala temedere dañi hen 69 piccal 70 jeeɗiɗi firti ko fooliɓe to pucci dogata
jeyi sababu noon hanki o kene tolno e sappo e tato cadre ɓattiɗo Laurent Gbagbo taw koye landa PPACI ɓen kay mbawi noddede e yesso police ngam wonande fitinaji bannoɗi taw koye dow oɗon sifa hewɓe noon kolliti jadani ndi jencude e seeɗa union africaine européenne CEDEAO kolliti wonande kay sumgoji ɗi ndewi lawol Burkina Faso suudu sarɗeji leydi ndi hanki o e tawede jaagoɗo administration territorial woni Émilie Zerebo holliti wonande cetal biyetengal seni tammigal sumgoji leydi ndi firtama ngam caɗele wonande ko fate ngaalu e koppareje dannude ngal cetal caggal kay golle mum ala kala o saaha ko mantini e nder leydi ndi kala to Cameroun paɗena ɗum ko caggal wonande nde sumgoji mbanno sappo e ɗiɗi lewru octobre wonande kay heccenki ñande altine nde polgu kay rokkama ɗum Paul Biya taw kadi rokki ɗum wonande ko cour constitutionnel leydi ndi ko ɓen kolliti wonande Paul Biya gagnima ɗo pucci doggata wo dañi kay wonande kala temedere capanɗe joyi e tati piccal capanɗe jeegom e jeegom gaga hen yeeso wonande lundiyanke mo ganduɗa hande o holliti kañum jagui woni Issa Tahiruma Bakary o noon dañi ko kala temedere capantati e joyi piccal sappo e jeenayyi onon hande holliti jaɓata wiyede kay ko Paul Biya dañi polgu e yeeso makko wayino noon seppoji e fitinaji haaji sababu ken tolno yimɓe yonɓe mbasen pittali men laamu ngu noon foti wonande kay ummimɓe ɗin seppoji ɗi kala maɓe ndewido peele jomumen haaɓe nanga hakkude Douala e Garoua walla hakkude Douala e Garoua walla mbiyen gawandere ko toon tigui ɗi seppoji ɓuuri wadde kelgol butikaji hay jeereji hay nokkuji laamu ngu kala nokkuji kewɗi dañino helede hen tokkeña ko laana tourisme en kan teɓɓiti hanki o kan laana tourisme en teɓɓiti gañ koye nder campagne mo mbiyata Mambasa Air Safari Massayi Mara ko toon ɓe paano ko kan teɓɓiti kene wona sappo e goo neɗɗo tawnede hay goto hen fiɗɗani noffuru Madagascar dañi gouvernement kesso on gouvernement noon ko caggal balɗe sappo tan wonande o militaire polluɗo hoorejo leydi woni Michel nde fiila golle fo laamu toɗɗi hoore jaggado leydi ndi nogas e jeetati jaagoɗɗo hiɗɓe hesɓe kala mbawi sawdirde en gam yaltinde leydi ndi e kiris kame caɗele taweteɗe e nder leydi ndi paɗen koye jooɗam jabir poɗɗen jaɓɓade ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia ene gasa noon oɗo saha ma en garto e makko so haaji jomiraɗo Gaza hono no wiruno Ben Yamin Netanyahu ɗum ko ñalawma hanki o mo fukku bomboje gulɗe Diawa e nder Gaza winaɓe o holliti wonande Hamas naɓe kañum goni ɓe ɗoftaki wonande kay saria dattingol jeygue nannoɗo sappo nduɗo lewru octobre hanki jammo noon ko toɓoli taw kadi ko bomboje woni koɓe mbanje Gaza winaɓe ha gada ken tolno capanɗe jeegom e ko fawi e nder ɓen capanɗe jeegom e fawi hen capanɗe nayo ko sukaɓe rewɓe ɓuuri kay wasde hen pittali mumen aduna noon holliti hen mette mumen mawɗe no fewi Israël holliti hatta hande ma ɗofto saria wonande ɗoftogol yo jeygue darto kono so tawi Hamas ɗoftaji kañumne kala saha ma derguita pittali ko haaji hen no fewi some ko fate banggue wonande ngaaluji ƴellidde taw kadi ko ɗe leyɗele Asie ha mbawana koye mumen e fannu jokkodiral jeeygu kono koɗo mabɓe ko Donald Trump wawi yettade toon to Corée du Sud ɗum ko ñalawma hande o ene ɗamina noon hakkude makko kanko Donald Trump e hoorejo leydi Chine Xi Jinping maɓe mbaw yindirde ɓe jewtida ngam ustugol wonande coggu fere douane hakkude leyɗele ɗiɗi ha ɓuura kadi wawde yarude yeeso to Brésil hanke o ko opération gulɗo Diawa anti drogue haɓade kala ko fate drogue kañum waɗi toon to Rio de Janeiro hanki o noon wuuli jew ha ganduɗa ken tolno capanɗe jeegom e nayo neɗɗo mbasi pittali mumen hen nayo ko police ɗum ko haɓade sukaɓe waɗaɓe trafic ko fate drogue taw koye dow oɗon sifa kene tolno capantati ɗiɗi oto woni koɓe jaltini ne wonde sappo e ɗiɗi hélicoptére ujunnaje ɗiɗo temedde joyi police woni ko yaltina hen capanɗe joyi e jeegom wawi jaggede hen capanɗe jeegom e nayo woni waraɓe hen ɗum ko ñalawma hanki o wuliniɓe jaw no fewi l'ouragan a Melisia ko hendu wiyete noon ndu hendu wayru ndu yiyede ken tolno e duuɓe kitale ko ndu tigui fukki toon to Jamaïque
ko leydi wiyete noon no gase 7 octobre hanki o ndu hendu andu doga kala air 3 kilométre kala air 3 kilométre ndu wayriti yiyede taw koye feccere mayru mon duuɓi nogas ha yoɓi pittali temedere ndu hendu wawde bonude gueɗe kewɗe no fewi o saka e finoɓe toon hewɓe hen ne jogui kul huuli mumen mawɗi no fewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba so tawi kay ko kumpital men to leydi Mauritanie ko haali Abouba ketkimala kijjem yo jaam Allah hiranena